sakiraaɓe ƴeewoɓe ayaw Pinal TV kala ɗo mbawɗon tawede goto fuu jewtirama teddengal inde mum e yettode mum bisimilla moɗon sanne sanne hande eɗen jogui beela mawɗam mana weltare mawde eɗen jogui koɗo meɗen tedduɗo mo tawete ɓiɓɓe fulɓe fuu ana beltani ɗum hande nde wonnono fulɓe mbi ko yiya kañum ɓuuri ko wiya min beltima sanne sanne en cilminan koɗo meɗen o jawtemo jam ñalli yo jam tan aɗa selli jam tan e tralla kodi basi walama basi fo ala toon no mbiyeɗɗa inde am ko James Cortright Cortright machallahu no mbiyeɗɗa kasin inde am jatigi am e nder Sénégal ley Sénégal mbo iniri ka Moussa Balde sakiraɓe ƴeewoɓe Pinal TV on paami sanne sanne ndenno kanko koɗɗo meɗen tedduɗo ɗoni kanko Moussa Balde min beltima hande tawede maɗa leydi men e tawede maɗa du ley télé Pinal TV ɗo pullo woni fof ana jowtuma e dow weltare miɗen andi ka neɗɗo jiɗɗo leñol pulaku ngol ka jingunowo ngel ndenno min beltima hen sanne sanne e hoto nanɗa fulfulde andi mi wonno volontaire corps de la paix e nder ley Sénégal e nder région wiyete Kolda ɗum woni hakkunde Gambie e Guinée Bissau e pular maɓɓe ko Fulakunda o wiyete e mi janggi Fulakunda mi wonno toon duuɓi tati ko toon mi innirama Moussa Balde ko toon mi janggi pular ko toon mi janggi finatawa fulɓe fa mbawɗa haalde fulfulde he mino ekkito seeɗa seeɗa minen Fulakunda woyo ko wiso ɓuuri hokkere ɗum ko seeɗa ɓuuri hay fus sakiraɓe ƴeewoɓe ayaw Pinal TV nde wonno sikke wala fulɓe mbi abani ɓuuri teppere mabba oɗo ko tubaku ko pullo ayide neɗɗo goto heeɓi ɗum e dow darde mum e teddengal leñol ngol alhamdulillahi rabbil alamina kala ɗo o wari e leyɗe meɗen Afrique ɗe o wari ko galle makko Moussa Balde an nde anda ko min mbiyete ba ɗo mali ɗo to min mbima Balde nokku goɗɗo min mbima Diallo non mi yettake Diallo ene ñebbe leydi ndi minen ñebbere kewiɗo tan non andi yette joloɓe yiiɗi ñamde ñebbe yette baaɓe ko yimɓe nunduɓe ko yimɓe hendeɓe tubabu jaati wawi andude yette baaɓe yette jaljal ɓe ne ñaama ñebbe mawal homo jeeyi ñebbe ɗe mabɓe ko yette jaloɓe jeeyi ñebbe ko maɓɓe rema ñebbe ko maɓɓe ñaama ñebbe sakiraɓe teddi faydi so Allah jaaɓi caggal joni e gartan dow yewtere fina tawa fulɓe nde yewtere e garan joɗodade ɗo nde wonno leñol ngol fuu hande ƴeewoɓe ayaw Pinal TV fuu ana belti garagal maɗa ɗo Pinal TV ɗo nde wonno Pinal TV ko yiɗi yo yiriwere leñol ngol e tabital ɗengal ngal e yiriwere bindi ɗi du tawi ana jangge ana waawe alhamdulillahi an a jangi fulfulde a waawi fulfulde aɗa jangguina fulfulde wonna laatike maayo mango e ley leñol pulaku ngol min mbimama bisimilla maɗa sanne min dokkimama junngo nanguel fa gasa yo Allah wallu en yo Allah moƴƴin min beltima sanne merci ay tiyabu merci tiyabu min mi haala français Ah ouais, le français. D'accord. Ok, merci beaucoup vraiment. Min beltima sanne sanne ƴeewo Pinal TV fuu e dow inde mum e dow inde Ousmane Sabbare Ba e dow inde golloɓe Pinal TV e dow inde daraniɓe Pinal TV leyɗe meɗen Afrique e addunaru ndu fof ɓe mbima ɗo bisimilla bisimilla maɗa dow ɓiɓɓe Mali du bisimilla maɗa dow inde ɓiɓɓe fulɓe Mali fuu yo Thiabou tigi mi weltima ɓoyi wonde ɗo mi weltima ɓoyi wondude e fulɓe mi andi fulɓe ko yimɓe moƴƴuɓe ko yimɓe hendeɓe fulɓe jangini kam ko heewi ko hono fa hande mino jangga fulfulde mino jangga cosan hono wiyete finatawa fulɓe kono mino yiiɗi jarede fulɓe mbiyo jarama mene mbiyo jarama Thiabou merci beaucoup Thiabou ani Thiabou sakiraɓe ƴeewoɓe ayaw Pinal TV ndenno oɗo wakkati ɗum woni ko Allah arzinqini en so Allah holli en wakkati goɗɗo en garan cilminenmo ɗo jodoɗen e makko ɗo gajoɗen e makko e fulfulde e dow émission meɗen biyeteɗo Fina Tawa ɗon yewtere Fina Tawa bisimilla moɗon so Allah jaaɓi Allah holli en jeɗɗide warore